Toujours ka sonnaaɓe ɓe en jombata harman ɓen. Ko wano non wal muhsanatu, e ɓen saŋiiɓe, aalegoy ɓen wonɓe e dewgal, ko ɗum wi'etee saŋiiɓe, minan nisaa, immorde e sonnaaɓe. Sonnaajo kala tawɗo hino e dewgal, on ɗon kadi no harman ma haa ko seedira e moodi makko ngurndan ma mayde, edda makko on timma. Illa ma malakat aymanukum, si wonaa ɓen ɓe jeytirɗon ñaame mon. Korɗo ma, si tawi ko an jeyi, leerɗo yanu ma o on ko an jeyi. Kitaaballahi, ɗum ɗo ko deftere Allah ni, aleykum, e dow mo on. Min Abdullahi Kaala, ko deftere Allah nde mi woni on janngande ɗo ni, musiɓɓe julɓe, bi maana ko fii on faamu. Wa uhilla lakum, daginanaama on, ma wara'a dhalikum, kala ɓe iwtiri ɓe ɓaawo ɓee ɗo mon, kala sonnaajo tawɗo jeyaaka e ɓe wowlana ɗon ɗo, ira ka wi'a, "Wala tankihu ma nakaha aba'ukum." Kala sonnaajo mo fii mum jantaaka ɗo, haray daganike on jombe. An tabtagu, nde ɗaɓɓirton, bi amwalikum, jawle mon ɗen. Jaka ko anndingol en ko jawdi ma ndin haanuɗa ittude jomba. Wiigol miɗo nelda ɓeyngu harma, kono wonaa ko laba haa feƴƴiti, koy taw ko jawdi ma ndin ittuɗa, teŋuɗa mo, jombuɗa mo, waɗɗa cérémonie wil moolanaangi. O yejjitantaama ɗum, ɗum ɓeyda jikke ɗen hakkunde mon. Ɗum waɗay kadi respect hakkunde mon mo tawata o hulirte mo. Muhsinina, hara ko ɓe reeni ɓe, gayra musafihina, hara wonaa ɓe jindooɓe, wonaa ɓe jinooɓe. Famastamta'tum bih, kala ko dakmiti ɗon e muɗum, min hunna, immorde e maɓɓe, madama on yiidi mbalndi. Hande kadi fa atuhunna, ko yo jonnutu ɓe, ujurahunna, teŋeeji maɓɓe ɗin, faridatan, no farilla, no timmiri. Ko fii on waɗi si wowlaa ɗo, hande en janngino ka Baqara ɓaawo to, so woni a jombi sonnaajo on, on yiidaali mbalndi, tawi noon on waɗanii ɓe teŋe, haray fa nisfu ma farada, haray ɗon a hettay feccere ko teŋuɗaa kon, si wonaa yaafoɗaa ma ɓe yaafo. Madama noon a dakmitike e makko, hande kadi teŋeeji maɓɓe ɗin fof fa atuhunna, on jontay ɓe, ujurahunna, teŋeeji maɓɓe ɗin, faridatan, farilla. Na yen faamu ɗo no si a faamiri wo waɗugol mutu'a. Kamɓe ɓe inni wo kala wuuruɗo haa maayi waɗaali mutu'a, o naatta aljanna. Allahu akbar, subhanallah. Wala junaha alaykum, bakkat faaki on, fima taradaytum, e kon ko welondirɗon, bihi, e muɗum, min ba'dil farida, ɓaawo teŋe on. Inna Allaha, annden Allah, kana, o laatike, aliman, ko annduɗo, hakiman, ko ñeeñuɗo e ñaawre makko nden. Wa man lam yastati, kala on mo taaqanaaka, mo heɓaali feere, minkum, e mooɗon, tawlan, yaajeende, moyen, an yankiha, ko o jombira, al muhsanati, sonnaaɓe rimɓe, reeniiɓe, al mu'minati, gomɗinɓe ɓe, fula musuuɓe ɓe, tawi le o faalaama, o hatonjini e ko wiyetee kon dewgal, o heɓaali moyen ɓen ɗon. Fa mimma malakat aymanukum, hara yo yaw o jomba korɓe mooɗon ɓen, ɓe jeytirɗon ɓen ka ñaami mon, min fatayatikum, immorde e jiwɓe mon, horɓe mon, al mu'minati, gomɗinɓe ɓen non. Wallahu, ko Allah, a'lamu, ɓuri anndude, bi imanikum, gomɗinal mon ngal. Ba'dukum, yoga e mon, min ba'din, ko immorde e yoga. Fankihuhunna, jombee ɓe, resee ɓe, kamɓe horɓe ɓen, bi idni ahlihinna, e duŋayee fulɓe jeyɓe ɓe ɓen. Hein? Sa jombay korɗo, tawi na korɗo ma, ko e junngo jeyɓe ɓe ɓen. Ko wi'a faandaa ɗo ahlihinna, wonaa neene makko e baaba makko, wonaa ɓen fewjata, ko fulɓe maɓɓe ɓen. Hii, ko hersuɗaa esiraaɓe maaɗa ɓe wo a uddataa kine ɗen. Ko bee yewten Qur'an fensiten. Wa atuhunna, jonniton ɓe, ujurahunna, teŋeeji maɓɓe ɗin, bil ma'rufi, no moƴƴiri. Muhsanatin, hara non ɓen horɓe mon, ko reeniiɓe, gayra musafihatin, wonaa waɗayɓe jina. Wala muttakhidati akhdani, wonaa jogitotooɓe njaatigiyaagal, ɓe njaatotaako, wonaa jindooɓe. Hannde kadi so on jombii ɓe, fa idha uhsinna, si ɓe saŋike, ɓe woni e dewgal. Fa in atayna, si ɓe addi bi fahishatin, bone, ɓe waɗi jina awalegoy. Haray kamɓe kadi ɓe heɓay lette immorde e piyegol. Hein? Kono fa alayhinna, haray hino fawi ɓe nisfu, feccere ma alal muhsanati, ko fawi sonnaaɓe saŋiiɓe rimɓe ɓen, minal adabi, immorde lette. Bi maana, jiwo fula musuujo mo jombaaka, si waɗi zina, o foccete sawru 100. Korɗo mo jombaaka, si waɗi zina, o foccete sawru 50. Sonnaajo fula musuujo jombaaɗo, si waɗi zina, ko yo rajime. Jooni noon, feccere mayde alaa. Joomiraaɓe gannde ɓen inni wo haray ɗon, si korɗo on kañum jombaama waɗi zina, nde tawnoo feccere mayde alaa, haray o foccete sawru 100. Daalika, ɗum ɗoo noon, ko yaananaa jombugol korɗo, liman khashiyal anata, ko on hulɗo yanugol e zina, ko on hulɗo ooñaare minkum e mooɗon. Si wonaa ɗum, onon fulɓe ɓe, wa an tasbiru, ko nde muññotoɗon haa heɓon teŋe fula musuujo, heɓon dépense fula musuujo, jombon ɗum ɗon, khayrun lakum, ko ɗum ɓuri on moƴƴande nde jomboton korɗo on. Jombugol korɗo on harmaa dey, naa ɗum min Abdullahi Kaala mi wi, si yewtere yewtaama kono faalaɗaa o nanirɗaa. nanirta. Na jombugol mo no harmi, wonaa no añaa kadi. Kono Qur'aanu wi'i, ko nde muññotoɗaa haa heɓaa coggu ɓe ɗaa jombaa ɓen ɗon, khayrun lakum, wo ko ɗum ɓuri moƴƴude. Wallahu, Allah, ghafurun, ko yaafoto, rahimun, ko yurmeteeɗo. Yuridu Allah, Allah hino faalaa, li yubayyina lakum, fii yo ɓanginan on, o laɓɓinana on, wa yahdiyakum, o fewna on, sunana alladina, e laawi ɓen, min qablikum, aditiiɓe on moƴƴuɓe, wa yatuuba alaykum, o jaɓana on tuubuubuyee on, wallahu, Allah, alimun, ko annduɗo, hakimun, ko o ñeeñuɗo e ñaawre makko nden. Wallahu, Allah, yuridu, himo faalaa, an yatuuba alaykum, nde o jaɓanta on tuubuubuyee on. Lutti tun si on tuubay, Allah no waɗi pere jaɓugol, yo Allah waɗ en tuubooɓe. Allah, mi torike ma yaafo lan bakkaatuuji an ɗin, min Abdullahi Kaala, e yumma an, e ben an, e durriya an on, e denndanangal julɓe hedditiiɓe tuubanɓe ma ruttiiɓe. Wa yuridu alladina, Allah hino faalaa non ɓen, yattabi'una shahawati, jokkayɓe shahawji aduna, an tamilu, nde ooñotoɗon onon gomɗinɓe feewuɓe ɓen no ɓe ooñori non, maylan, ooñande, aziman, mawnunde, on fow onon majjuɓe, taw on jaɓan ɓe ɗum non. Yuridullah, Allah kadi no faalaa, an yukhaffifa ankum, nde o foyintinanta on. Wa khuliqal insanu, he, o neɗɗo tagaama, da'ifan, ko lowɗo, kono yiite jahannama heƴataa e ibnu Adama. Yiite jahannama ko mawnunge, ko hulɓininge, o neɗɗo ko lowɗo, on yaali o suusataa lakke, o suusataa sonsoli, o suusataa jaangol. Si o non fewtinaama yiite jahannama, Allah dow wi'i ko en lowɓe, yiite jahannama le ko tiiɗunge. O inni, kenen o inna yiite ngen aziman, kenen o inna shadidan, kenen o inna aliman. Wonaa heƴay nge e me'en, wota Allah faw nge e me'en. Yo Allah dandu en yiite jahannam. Ya ayyuhal ladina, kono e ɓe, amanu, gomɗinɓe, la taakulu, wota on ñaamu, amwalakum, jawle mon ɗen, baynakum, hakkunde mon, bil batili, sabu meere. Ko ɗon ñaamugol jawle men sabu meere, ko wujjindirgol e ñawlindirgol e yedda, e naɓɓindirgol e laamu, funsa jawle, yeena yimɓe, sokindira. Ɗum ko ɗum woni ñaamugol jawle ɗen hakkunde men e meere. Illa an takuna, si wonaa laato, tijaratan, julankaaku, an taradin, gaa e welondiral, minkum, e mooɗon. Si tawi ko commerce wonɗe waɗde, miɗo ñaama jawdi maa ndi, hara no daganii la. Mi itta 100 000, mi sooda piyo, mi yaha mi yeyte ɗum no gasa haa 150 000. Anndi mi heɓi 50 000 ma, kono ɗon hiɗen yarlondiri, no daganii la. E kadi, wala taqtulu anfusakum, wota on waru wonkiiji mon ɗi. Kala ko annduɗaa mo ñaami ɗum maayay, maa mo fiimi ɗum ɗo maayay. Anndi woɓɓe goo a nanay no inna, ko honto dalil sigareeti woni ka Qur'an? O aaya ɗo no yoni dalil sigareeti no harmi. Wala taqtulu anfusakum, wota on waru hoore mo. Hay win moƴƴinɓe sigareetiji ɓe ɓen, moƴƴinɓe ɓen sigareetiji, hiɓe windi ka waadooji, windi ka forêt sakoy, windi ka keppeeji, windi ka paki sigareeti. Ndaare, ɓe windi ɗon, aggravement pour la santé. Accon hakke, mi waata français on. He, ɗum ɗo de hino dansere nani cellal ngal. Ko hoore ɗum wonɗa yedde fiima. Fiima haa ñola, hiɗen anndi sigareeti ñolnay ɓernde. He, ñolnay tetekki, bonnay jope, e ko nantata e ɗum. Donc, Allah le wi wota on waru hoore mon. Kala ko fiimuɗaa, ma ɓorniɗaa, ma yarɗaa, ma ñaamuɗaa, ma yahuɗaa, hara ɗa anndi ɗum ɗon no sabimbina maaya, haray ko an wari hoore ma, haray ɗum ɗon harmaniima. No naati ɗon ƴettugol ko e laakoy suto Europe. Hino naati ɗon ukkagol e ngil Saharawil suto Europe. Ɗum ɗo fof ko wargol hoore mum. Allah dal tan war hoore mum. Inna Allaha, no Allah, kana, o laatike, bikum, e mooɗon, rahiman, ko yurmeteeɗo. Wa man yaf'al dhalika, kala golluɗo ɗum, udwanan, ka jaggutugol, wa zulman, e ka tooñe, haray o faljini hoore makko, sabu, fa sawfa nuslihi, aray min sunnira mo, naran, yiite. Wa kana dhalika, ɗum laatike, ala Allahi, ka Allah, yasiran, ko newani ɗum mo. Mettanaa mo fi hay e seeɗa, nanngugol goɗɗo bu'ina mo e nder yiite. Ko khuduhu fa ghulluhu tun o wiyata, nanngee mo, ceenon mo. Nelaaɗo maaki ko malaa'ika 70,000 wubbanta mo ɗon, naada mo yiite. Allah daali, in tajtanibu, si on woɗɗitike, kaba'ira, ko ɓuri njanɗude e bakkatuuji, ma tunhawna anhu, ɗi wonɗon haɗeede ɗin e mu'um, nukaffir ankum, menen kadi min hoɓɓitay, min itta e mooɗon, sayyi'atikum, bakkatuhoy mon tosokoy koy, ndaaree neema. Yo Allah newnan en woɗɗitagol njani ɗi wo, togosi ɗi wo. Wa nudkhilkum, min naada on, mudkhalan, naadande, kariman, teddunde, ɗum woni ka aljanna. Wala tatamannaw, wota on yelo, ma faddala Allahu, kon ko Allah ɓurdindini, bihi, e muɗum, ba'dakum, yoga e mon, ala ba'din, e dow yoga. He? Sa yi goɗɗo no ɓurma jawdi, goɗɗo no ɓurma laamu, goɗɗo no ɓurma ɓiɓɓe, goɗɗo no ɓurma ɓeyngu labaaɗo. E moodi, min kadi Allah okkoran sifa ko okkorɗa kaari. Ɗum waɗataake. Lirrijali, no woodani worɓe ɓen, nasibun, geɓal, mimma iktasabu, immorde e kon ko ɓe faggiti. Walin nisa'i, no woodani sonnaaɓe ɓen, nasibun, geɓal, mimma iktasabna, immorde e kon ko ɓe faggiti. Onon kadi, was'alullaha, tore Allah, min fadlihi, immorde e ɓural makko ngal. O okkoray on. Sa yiɗi goɗɗo goɗɗum ko faalaɗa, toro Allah. Ka Allah itti ɗon okkori mo, lannaali, lellaali, lannata, o okkorte. Mi waawa ma okkorde 200 ɓuri ko yiiruɗaa o ɗaa kon. Inna Allaha, nden Allah, kana, o laatike, bi kulli shay'in, kala huunde, aliman, ko annduɗo. Sababu nuzuli o aya ko e hoore neene Salama, ummil mu'minina, tegere. Sabu ko worɓe ɓen kamɓe jihaadi no farda e hoore maɓɓe, juma no farda e hoore maɓɓe, ɓe waɗa e jihaadi, ɓe juula e juma, ɓe waɗa e ɗum ɗo, ɓe waɗa e ɗo, baraji ɗin no ɗuuɗi, ɓe ni, menen kadi ɓe rewɓe, hara Allah waɗuno men worɓe, hara menen kadi men waɗa e ɗum ɗo, e ɗum ɗo, hara ɓe worɓe ɓurata men baraji ɗin. Allah non jippini o ɗo aya anndingol ɓe, oye, wonaa non. Yo ɓe toro Allah immorde e ɓural ngal, ɓural makko ngal. Wa li kullin, no wodani kala, wonande kala ja'alna men waɗani ɗum mawaliya heftuɓe fii makko korona mo ka, en yi'i ɗum ɓaawo. Mimma tarakal walidani, immorde kon ko yumma e ben acci. En jannganama ɗum, en fensitanama ɗum haa en faami, e ko ɗum woni ka nisfu 15. Wal aqrabuna, e ɓen ɓattondiraaɓe. Walladina, ɓen, aqadat aymanukum, ko ɗum woni ɓe piɓoduɗon wondooje mooɗon ɗen e mum, fa atuhum, jonniteeɓe, nasibahum, geɓe maɓɓe ɗen. O ɗo aya kadi ko montaaɗo nani. On anndi hari ka fuɗɗoode Islam, worɓe ɓe ɗiɗo no jooɗotono wondida. Wallahi si a maayi mi ronete. E wallahi si mi maayi mi fodi a rona. Oɗa kadi inna wallahi si mi maayi rona. Ko ɓen non Allah daal ɗo ɓen ɓe fiɓoduɗon e wondooje mum ɗen, si on maayi, haray yo ɓen ɗon kadi hettu geɓe maɓɓe ɗen, kono ɗum ɗon montaama. Haray jooni, ko hiɓɓondirɓe enɗam ɓe ronata. Aya montirɗo o ɗo, en yi'oyama ka suratu Ahzab, bi mashi'atillahi wa bi awnihi, yo Allah newinay en hewtoygol ley ton. Haray kala jentiiɗo, ko ɗum woni o ɗo janngin an, o ɗo tafsir, miɗo wasiyii mo, yo eto, o jento ila ka fuɗɗi haa ka lanni, bi maana ila e Fatiha haa Naas, ko ɗon o waawata hettude nafoore nden fow. Sabu darsuji ɗin no jolkondiri. A yi'ay darsu go'o ka dow, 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 nisfu 1 misal, e nisfu 30, ma nisfu 50, ma nisfu 100. Tawa ko kanji ɗiɗi, sa faama e oɗa ko ɓe faama oɗa, ta ko ɗi peer. Donc, haray miɗo wasi en wakkilagol jento fof, musiɓɓe julɓe. Inna Allaha, nden Allah, kana, o laatike, ala kulli shay'in, dow kala hunde, shahidan, ko seeditiiɗo. Si ɗum feƴƴi, arrijalu, ko worɓe ɓen, qawwamuna, woni ko ñiiɓata, woni ko daroto, woni ko fewjata, woni ko laamoto. Ko ɓe mara jawdi wo, ɓe mara gandal wo, ko kamɓe laamoto, ala nisa, e hoore sonnaaɓe ɓen. Fii honɗum non? Bima faddala Allah. Ko sabu ko Allah ɓurdindini kon ba'dahum, yoga e maɓɓe, ala ba'din, e dow yoga. Wa bima anfaqu, e sabu ko ɓe dépensi kon kadi kamɓe worɓe ɓen, min amwalihim, immorde e jawle maɓɓe ɗen, ko kamɓe teŋi sonnaajo on, ko kamɓe on yoɓude njoddi suudu, kamɓe darni suudu, kamɓe on liɓude dépense, kamɓe on yoɓude njoddi lekkol paykoy koy, ko kamɓe fawti fereeji ɗin ka jamaaji. Sabu ɗum ɗo waɗi ko gorko on laamoto. Debbo ko o mari jawdi, o mari gandal wo, ko yo accu moodi makko laamoo mo. Nelaaɗo maaki e hadiise selluɗo firgol ɗum, ɓe maaki, "La yuflihu qawmun walla amruhum imra'atan." Maletaake aduna, yimɓe halfinɓe mum, fiyaake muɗum on debbo, bi maana tawi ko debbo laamiiɓe. Foti noon ko laamateeri président de la république yaagal, foti ko tawi ko debbo laamiiga galle, kanko fewjude nder ton. Donc, haray ko gorko on. Kono e anndi jaka, ko waɗi si ko gorko on laamoto, no jeyaa e condition ji ɗin, nde tawata ko kanko woni dépensude jawle makko ɗen. Sa jooɗike haa tawi ko debbo on yoɓata njoddi suudu, ko kanko yoɓanta paykoy koy lekkol, ko kanko liɓata dépense, a perday laamu ngun ka nder galle ma 50%. Hannde kadi on ay laamiiɗo ma. Misal, si ko ɓeyngu ma darni ma luy ka on ɗon, no anndi a suusata on ɓay so on haɓi ko an seerata yalta. Ko worɓe ɓen laamoto, musiɓɓe julɓe. Aray kadi, sababu nuzul aya on, ko sonnaajo e ɓiɗɗo Muhammadu bun Salama. Sonnaajo ɓiɗɗo Muhammadu bun Salama, moodi makko bantiimo, banto. Moodi makko hino wi'e As'ad bun Rabi. Ɓaa moodi makko bantike mo, baaba en makko yehi wullitoyi ka Nelaaɗo. "A, o de As'ad bun Rabi, mi okkii mo ɓiɗɗo an on, o bantike mo." E hoore fenaande bo ɓiɗɗo an on bonna. Nelaaɗo maaki, "La yaqtasanna minhu." Wallahi, o yottoto. Nelaaɗo nelani kañum gorko on, kañum As'ad, e yo o aru. As'ad bun Rabi, yo o aru, ɓeyngu makko yotto. E nder ko o nelanaa ko arata kon, Allah subhanahu wa taala jippini oɗo ayo, he, ko worɓe ɓen nde laami rewɓe ɓen, Nelaaɗo. On sumaati hewtugol makko, tawi o aya jippike, ɓe maaki, "A, désolé. Aradna amran wa arada Allahu amra. Ma arada Allahu khayr." En eɓɓi fiyaake wonde debbo on yottoto bantu moodi mum ngon. Kono Allah kadi eɓɓi fiyaake jooni hawken ko ƴettuɗen kon, Koko Allah subhanahu wa ta'ala faandi kon, ko ɗum ɗon ɓuri moƴƴude. Haray neɗɗo julɗo on ko ni kanko ko Islam, ko Qur'an e Sunna, ko ɗum wonata feren makko on, ko hawji wo ko ɗin ɗon ɗi darnata mo. Allah daali, "Fassalihatu", ɓee ɗoo sonnaaɓe moƴƴuɓe laaɓuɓe, qanitatu, yankinaniiɓe Allah, yankinanii moodi mum, hafizatu, reeniiɓe, lil ghaybi, ka wirni, kamɓe tun jawdi moodi maɓɓe ndin tun, kamɓe tun gorko janano on tun, hiɓe reeni, kamɓe tun waqutu on tun, hara moodi maɓɓe alaa ɗon, ɓe juulay, wonaa hersa moodi maɓɓe, wonaa kulol moodi maɓɓe ɓe juulirta. Bima hafizallah, kon ko Allah reenini ɓe. Ko ɓee sonnaaɓe ɗaɓɓaa yo Allah okkor en ɓe. Wallati, ɓee sonnaaɓe, takhafuna, ɓe hulɗon non jooni, nushuzahunna, ɗurnagol mum, bi maana ɓen ɓe hayni ɗon, ɓe beyay woni, ɓe foñay woni e hoore mon onon worɓe ɓen. Haray ko gootel e ɗi sariyaaji ɗoo tati waɗoton ɓe. Go'o goo, aranun ɗum, si ɓe fokkitii bewde e hoore mon onon worɓe ɓen, maadaama ko onon jombi ɓe, fa'izuhunna, ko yo on waajo ɓe taw. Noddaa mo, an tun kanko tun, a waɗii nde huunde ɗum hawra, Qur'aan e Sunna no kondani, min kadi mi yiɗaa, accu. O acce. So o accaali, wahjuruhunna, ko yo on taƴo ɓe, fil madaaji'i, ka lelorɗe, ka mbalndi jemma. Wonaa si on hiwrotaako ɓe de, ma on tuggataa ɓe ala, on yewtiday, on fijiday, on jalay, on hawtiday. Kono si mbalndi hewti inna, ɓay a waɗii ɗuma, ndeya ñande mi waajike ma, jaɓaali, mbalndi alaa hakkunde men. Ɗon kadi o accay, ɓay mo anndi Konaakiri fow, Lagine fow, aduna on fow ko an tun o mari moodi. Donc ko bee o jaɓa, ɓay ko ɗon tun haaju makko sottata. An kaa si o jaɓaali ɗon kadi, awa, escalier tataɓo on, wadribuhunna, ko yo on piyu ɓe. Haray non, Islaam no ɓurma jogaagol yurmeende, no ɓurma anndugol kon no sariya yaarata. Si yehi haa ka wi'aɗaa ɗon yaa pii mo, ko bee piyaa. Sa piyaali ɗon, anndi a nanay worɓe goo no inna min mi waawataa piide. Yurmeende nden townay junngo ngon tun ngo ɗaata. On gorko na duwaaɗo okkeede ɓeyngu ya Cheikh. Si hewtii ka piyetee ɗon ko yo on tigi piyu. Piggal ngal non, en détaillay seeɗa e mum, wonaa ko piggal sunna, wonaa piggal bidi'a. Go'o goo, yeeso ngon memetaake, ƴi'al helataa, ƴiiƴan yaltataa, ɓurataa kadi sawru 10. Bi maana ko piggal sunna, ko piggal hulɓingol bi maana. Haray, na ya'a diw kadi waajagol ngol cikkoɗaa ka taƴagol, wonaa ya'a diw ka taƴagol kadi cikkoɗaa ka piigol, ko nii yaarata. Kala kadi hewtu kon na ya'a wi'a watta kon. Fa in ata'nakum, si ɓe ɗoftike on, on taƴike ɓe tun ɓe ɗoftike on, ma on waajike ɓe tun ɓe ɗoftike on. Fala tabtaghu, wota on ɗaɓɓutu, alayhinna, e dow maɓɓe, sabila, laawol. Bi maana haray tan feƴƴan escalier hun ɗin mun kun ma tataɓun kun. Inna Allah, annden Allah, kana, o laatike, aliyan, ko toowɗogoy, ko anndingol en himo dow meɗen, himo reeni en fow. An wo ɓeyngu maa, mo reeni on, kabiran, ko mawɗo. Wa in khiftum, si on huli toujours, o sonnaajo accaali, si on huli shiqaqa baynihima, lurral hakkunde maɓɓe, ɓe alaa feppude. Haray ko waɗoton, haani wonaa hoyre, wonaa seedigal haani, fab'athu, ko yo on immin, hakaman, ñaawoowo, min ahli, immorde e famille gorko on, wa hakaman, e ñaawoowo, min ahliha, immorde e famille debbo on, ɓee ɗoo ɗiɗo jooɗoo tummbondira ñaawa. Si tawii ton in yuridaa ɓe faalaama islahan moƴƴingol, pellet Qur'aan wi'i, yuwaffiqillahu baynahuma, Allah moƴƴinay hakkunde maɓɓe. Sabu ko ɓe yewta haa ɓe yi'a goonga kan, ɓe jonnita jon goonga goonga. Ɓe yewta haa ɓe tawa gasataa, ɓe sennda ɓe ɗon, ɓe joɗɗina oya edda. Anndi ɓe heɓay solution, Allah moƴƴinay hakkunde maɓɓe. Si tawi woni yimɓe yehi ñaawgol hakkunde sonnaajo e moodi mum, ɓe ñaawi ila bimbi haa kiikiiɗe ma futuro haa weeti. Ko ɗon min juuli futuro, min wonɗo an ɗon to ƴoggi, min senndindiraali hoore e binnde. A nanay imminaaɓe ñaawoore no waɗira ni compte rendu. Donc ɗum ko maande ɓe yaaraali fii yo moƴƴu, sinaa ɗum moƴƴay. Inna Allaha, no Allah, kana, o laatike, aliman, ko annduɗo goy, khabiran, ko humpitiiɗo. Musiɓɓe julɓe, wa abudullaha, rewe Allah, wala tushriku bihi shay'an, wota on sirkan mo hay huunde. Shirku ɓattataake. Shirku ko huunde bonde. Sheikh Luqmana waaji ɓiɗɗo makko on, ya bunayya, la tushriku billah, inna shirka la zulmun azim. O wi'i ɓiɗɗo an, wota shirkan Allah, shirku ko tooñe mawɗe, moolanaaɗe. Wota shirku, ashirku zulumatun yawmal qiyama. Shirku ko tooñe, ko niɓe, niɓɓutude ko niɓe ñande darngal. Wa bil walidayni, yumma mon e ben mon, ihsanan, moƴƴe e maɓɓe. E moƴƴe ɗen e yumma men e ben men. Hiɗen jooɗii Konaakiri ɗo, hiɗen ñaama ɗum ɗo, enen e ɓeynguuli men, hiɗen sooda ɗum, mawɓe meɗen ɓen no ka fulawa. Woɓɓe no Angola, woɓɓe no Amérique, mawɓe maɓɓe no ka fulawa. Moƴƴe e maɓɓe. Wa bi dhil qurba, e joomiraaɓe ɓattondiral ɓen, ka kawtal e ɓattondiraaɓe ka enɗam, moƴƴe e maɓɓe. Wal yatama, e alyatiimaaɓe ɓen, moƴƴe e maɓɓe. Wal masakin, e miskinaaɓe ɓen, moƴƴe e maɓɓe. Wal jaari dhil qurba, e kawtalɓe e baŋŋe, moƴƴe e maɓɓe. Wal jaaril junubi, wal jaari dhil qurba, e ɓattondiraaɓe e kawtal, moƴƴe e maɓɓe. Wal jaaril junubi, e wondi e kawtalɓe e baŋŋe, moƴƴe e maɓɓe. Wassahibi bil jambi, e wondiɓɓe e baŋŋe, moƴƴe e maɓɓe. Wabini sabili, e ɓiɓɓe laawi ɓe. Ko woni ɓiɓɓe laawi, ko aden voyageur jo, o ari haa ka mon, jooɓa lanni, alaa ko o hewtira ka o yahata toon, alaa ko o yiltora ka o iwata toon. Moƴƴe e makko, fii no hewtirta ka leydi makko. Wa ma malakat aymanukum, e ɓe ɓe jeytirɗon ñaami mo, ɓe maccuɓe mon, gollooɓe mo, ɓe wali waliɓe mon ka magasin, ɓe golli golliɓe mo, na wali wali de, afwan, ɓe golli golliɓe mo on ka magasin ji ma ka cuuɗi, moƴƴe e maɓɓe. Na joddi hunkuntum wota on pi, wota on yennu, wota on haasu, wota on wikko. Holtineɓe. Inna Allaha, anden Allah, la yuhibbu, yiɗa man kana, kala laatiɗo mukhtalan, ko bungowo, fakhuran, mantotoɗo. Allah faljitaka on. Alladina ɓen, yabkhaluna, wuddoɓe, wa ya'muruna an-nasa, ɓe yamira yimɓe ɓen, bil bukhli, nguddan, taƴa taƴinora. A nanay woɓɓe goo no fewta e okko face à face, heewa ɗo hakkilde. Hande sa walli tampo ɓe jeenayo, a wonay sappaɓo. Honto ɓe yi ka ɗum windi? Mi mana ɓe ɗo wuddi yamiri nguddan. Ɓe ɗo wudda ɓe yamira nguddan. Wa yaktumuna, ɓe suuɗa ma atahumullahu, kala ko Allah okkori ɓe min fadli, immorde e ɓural makko ngal. Ñande ɓe yeeyi ɓe heɓi intérêt o goɗɗo nanata. Ɓural ko ɓe heɓi o ɗum ɗon goɗɗo andata. Ɓen ko ɓe heeferaaɓe. Awa, sina ɓe heeferaaɓe, a ɓe jogike ngikku keefeero. Ko ɗum waɗi si Allah watti yeeso ɗon, wa atadna, min marani lil kafirina, wonande heeferaaɓe ɓen, adaban lette muhinan, hoynayɗe ɓe. Walladina, ɓen yunfiquna, dépensoɓe, amwalahum, jawle maɓɓe ɗe, ri'a an-nas, tawa ko yingo yimɓe ɓen ɓe warri na fi Allah. Wala yu'minuna billahi, ta ɓe gomɗina Allah, wala bil yawmil akhir, wona ñalande sakkitinde nden. Sadaka maɓɓe on ko mere, en feƴƴino ɗum ka Baqara. Wa man yakuni shaytanu lahu, kala on mo shaytane laatani ɗum qarinan wondiɗɗo, fa sa'a qarinan, haray bonanimo wondiɗɗo, sabu ko naɓomo yiite jahannama. Allah daali amodi. Wa madha alayhim, kon ɗum fawotonoɓe, kon ɗum waɗaynoɓe yimɓe law amanu billahi, hara ɓe gomɗinno Allah. Wal yawmil akhir, ɓe gomɗin ñalande sakkitinde nden. Wa anfaqu, ɓe dépense, ɓe itti sadaka, ɓe okkitiri, mimma razaqahumullah, e ko Allah arsike ɓe kon, kon ɗum waɗaynoɓe hay hunde. Wa kana Allahu, Allah laatike bihim e maɓɓe aliman, ko anduɗo ɓe. Inna Allaha, ande no Allah la yazlimu, o toñata fes mithqala dharratin, yer abbere dharra. Wa in taku, gollal neɗɗo on si laatike hasanatan ko moƴƴere, yudaifa, Allah soway ɗum, multiplier, ɗuɗɗinana mo. Wa yu'ti, o okkora on tigi min ladunhu, immorde ka makko, ajran, joddi, aziman, molanande o ɓeyditana mo. Fa kayfa, ko honno, idha ji'na, si men addoyi, min kulli ummatin, immorde kala mofte, bi shahidin, seede seeditotoɗo e maɓɓe. Wa ji'na bika, an kadi noon men addima Muhammadu, ala haula'i, e dow ɓeɗo, shahidan, ya seedito. Ho! Yawma idin, nden ñande, sabu ko nden ñalande mawni hulɓini. Yawaddu alladhina, yeloto ɓen, kafaru, yedduɓe, wa asawu rasula, ɓe yeddi nelaɗo on. Law tusawwa bihimul ardu, haranu leydi ndin fondindirteno e maɓɓe, ɓe wonta leydi, bi ma'ana ɓe maaya. Tawa ɓe wontata leydi, ɓana ɓe mummunte, ko mummunteji ɗin innete yo.